nokku heɗoto neɗɗo ko asku mum wona gandal mum wona nafoore mum minen kadi min gari habde e ɗum yo asku nattu heɗade neɗɗo wadde so neɗɗo ari ne ƴuufira asku muɗum min ƴeewma ha min ƴewtinoma no mbaɗa ene poɗɗa e ko joguiɗa foof mbayano amen no kayitol ngol windaka ni taw ko leppugol sikke ko bonnedagal ala wona bonnedagal par ce que min jeeya ha min paami dongal ngal Allah e woni amen ɗum noon janngude ɗemngal ngal ko sodorde ngam rewrude ɗum e laabi gande keewɗi ko sodorde ngam mbawa dañde no jottoriɗa e won nokkuuji heddi nde yiide ha ɓoyi seeɗa yimɓe natti sohlude e gandal cohli tan ko e jangde natti sohlude e gandal ko cohli tan ko jangde jangde tan ay hannde yaaruɓe banggue Qur'an cohlani gandal mum cohli jangde yaaruɓe banggue français cohlani gandal mum cohli ko jangde hay yaaruɓe to banggue Pulaar cohlani gandal mum cohli ko jangde eyyi ɓurɗo tinnade e janngude Pulaar o waɗa jiɓe waɗa jimoñ Pulaar seeɗa daro ɗemgalam leñolam eyo te pourtant tawa gandal ene soomi toon eyo aywa jannguɓe ɓe Qur'an seeɗa ɓurɗo o tinnade eyi joɗone Allah yimɓe no janaba lotorte hen naggam e naggam wito arti ga atti hen noon so jomum fini daroto ko garage ne sabbo oto jogui ko téléphone ene connecto hen ene ƴeewa hen defte ene jangga hen ene mémorise hen wadde mataw elle ko haalata ko ɗum koto banggue dewal wona gandal ala gandal ene yeeso mum woni gandal tan koko neɗɗo ko kandal gongal e gurdam innama aade ngal neɗɗo foti ittude ngal ganduɗa ngal saaha angal arda e karallagal saaha angal arda e ñeeñal saaha angal arda e janguinede ngal walla famminede ngal goo sa wi wa allama adama lasma kullaha holno Allah janguiniri adama beele o addu karambol woni kuɗol o daltini ɗon alluwal o waɗi ɗo nete dabi janguinowo walla ala o tottimo ko gandal kono o tottanimo jangde goo ɗiɗi annabi Idrissa bannoɗo gandal koode ngal ngal ganduɗa o rontingal ko e fulɓe ɓe woni koode 16 ɗe mbiyata arsan kiis arsan wagaf gabar kiis gabar wagaf segel amar damar laɓiyal ene sikke ko puccu paccaji ene sikke ko gueɗe timgal sirru fatiha o hen woni mi anda so ko ɗo hande ko ɗo mbeɗa mi anda so ɓeɗa wawi ɗum firde walla wawa ɗum firde se kadi mi jogorani jattade namdal ngal kono ngam wotami namde namdal ngal kono mi anda gandal ƴeew kala ko annabaɓe ɓe joguino ko annabaɓe winduɓe fof ɓe timmani 14 temedere e nogas e nayyi ujunere annabi winduɓe ɓe wiɓe ɓe timmani 14 koɓe totta ko ɗum woni ruttoɗon namdal ngal koɓe totta ko ɗum woni gandal wadde jangde ko bindol ko gandal addi jangde e jangguinde ha gayni tafi alkulal ngal leeli e hijjande nde wonti helmere nde moftan ma ko ganduɗa ko hade hakkille neɗɗo ene yejjita joni noon so neɗɗo ari wi wondene mi darima e damal fawru o wi wondene mi dañi fawru o ala ko mofti e fawru ndu ma fa bon wadde wiyede fawru ko fabade très bien wadde gandal wan so wonti tan ñande fof ko ma kippita deftere ñande de sumi cagge ma keewa ko ɗum woni gandal ko ittata neɗɗo e kandal nde nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam wiya nde iqra beele jibiriru nde ari nde addi ko kuɗol addi deftere addi alluwal beele o totta ko bindol beele o totta ko karambol walla ko ɗerewol walla nde Allah wiyata arrahmanu allama alquran beele ko Allah ari ene jangina en qur'ana walla holko woni qur'an beele qur'an ummi koye qira'a walla donc Allah won gando tagi neɗɗo e gandal jangde taga e nder gandal jangde wonti fawru gandal
kono firtani ko ɗum gandal neɗɗo ne janga taw wona gando neɗɗo ene wona gando taw janggani alkuno woni gando nden annore noon ko kayre woni nurun ala nurin woni annore gandal e annore hakkillantagal woni nurul ilmi e nurul aqli so gandal woni koɗo wonata jaatigi mum ko hakkille so woni jontaɗo ñantorto ko gandal gandal ala haaju ɗo hakkille ala hakkille naftata jomum ɗo gandal ala eyyi wadde mi raɓɓitino ɗo ko ɗum woni gandal